eɗen ñaage yaafuya no feewi ɗaɓɓitinaade en njii ɗeɗo balɗe fof wallahi ɗen mbatta e nde ɗo fedde ɗo ngal ɗo duɗal waɗangal barkina ngal eyi ko puɗɗen yurnade ɗo ko kam audio ji jiiɗen ɗo baɗɗi fayida en cuwa télécharge ɗum kono mbaɗen kono heɓtinde ɗini seeɗa Samba ceerno Samba Diallo e le en jii ɗum ɗo eyi e musidɓe woɗɓe fof on calminama ñagama yaafuya no feewi hande mataw dañmi yettade ɗo salminde bandiraɓe duwanade ɗumen e ɗaɓɓirde mumen duwaw ɗum noon wasata enenne garen ɗo henne seeɗa ɓaydi Allah subhanahu wa taala o wi ko siftin kadi ne siftinde nafata ko gonɗinɓe Allah eyi wadde waktu fof nde neɗɗo siftinora nafani ɗum yo ƴewta hoore mum walla taw siftinowo o wawa kono so tawi julɗo siftinorama qala llahu wa qala rasulu sallllahu alayhi wa sallam ko Allah wi o naftorto wadde so tawi o naftoraki tan yo ƴewta hoore makko ɗum noon wadde tawino ko janguinde tan walla jangude no seernaɓe mbaɗata ni enen ketten koye heɗade walla wadde namde mbaɗen hen letere en kettoɗen kono ɓayde siftinde nani hen alhamdulillahi rabbil alamin ma en ciftin so feewi alhamdulillahi so wonno way seernaɓe laaɓɓe deedi nan ɗo kadi gara ɓeydo feññinde e yo dañen gandal eɗen gandi oɗo kulhuli mo gonɗen joni oɗo rafi yo Allah ittana en mo itta e leyɗele meɗen he fof lumtina ɗo cellal e barke e kawral e beldal eyo yimɓeɓe no juuliroytani namde ne keewi e dente he sa naati hen eyi minen min juuloyani juma e minen komin nafloyannoɓe e ɗum noon waddema en wot ko kalɗen e naafile seeɗa pour deñmide ɓerɗe yimɓe ɗe e naflude galle tawa wona jamani taw ko galle tan ma en garso tawi Allah newni inchallah bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin salatu wassalamu ala rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahabihi wa man walah wa ba'd ikhwatal islam assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu lawol gongol musidɓe tedduɓe caggal nde jettuɗen Allah subhanahu wa taala julɗen annabijo makko Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam e onon fof on duwanama on ɗaɓɓirama duwaw min gari ɗo e ngal ɗo duɗal barkinal ngal e salminde bandiraɓe juurade ɗum noon hande jiɗɗen ko addude kono ɓadore Allah subhanahu wa taala to ganduɗa ko taw ko ƴewti koye naafilaji ƴetteten ko fadila salatul nafila fil manzil ɓuural wadde naafila to galle muɗum neɗɗo julɗe naafila ɗe taw koto galle makko waɗi ɗiɗo hadisaji ɗi jangaten hande koɗi tindinta wonde neɗɗo o no ɓuriri suuɗirde golleji makko fof tawa ko hakkude makko e joomakko tan ko ɗum ɗon ni ɓurata ɓadindemo Allah subhanahu wa taala ko ɗum kadi ɓurata mawninande ɗiɗo baraji makko eɗen gandi ene jeeya e ko seyɗane funtirta neɗɗo pour bonnana ɗum golleji muɗum moƴƴiɗi o waɗa feere ha neɗɗo o yinire golleji mum walla o yiɗa yo yimɓeɓe tin ko gollata ko walla o yiɗa yo yimɓeɓe gandirmo ɗen golle ɗe o gollata moƴƴe hen sahaji ni o waɗa golle moƴƴe taw ko kanko tan goto hay goto yiyanimo hay goto tinani kono seyɗane rewamo wiyamo haal tintin hawo wiya haalana yimɓeɓe min de gande mi waɗi hunde kaja mi waɗi kaja e on ɗon saaha baraji ɗi keɓanoɗa e nden ɗon hunde hayso bonani fof usto ɗum ɗon wadde yo neɗɗo wattu haqqille no moƴƴi e dewe ɗe waɗata ɗe o anda wonde mo jiyaɓe Allah ɓe jogaki hay joyi an e maɓɓe fof poti an mo ganduɗa mo yoɓotama so weltanimama nafatama so weltanakima lorlatama an on ɗon a fotani wadde hunde pour muɗum on mo ganduɗa ala ko yoɓi hoore mum sakko yoɓma on yo wayno wamulde yeeso ma eto gullida e Allah subhanahu wa taala mo ganduɗa ko on woni joɓowo dewe ɗe e ko kanko joom aljanna o ko kanko yoɓata moƴƴereji ɗi ɗum waɗi neɗɗo so tawi aɗa jogui marchandise so tawi on ɗon marchandise Allah subhanahu wa taala soodi marchandise o e ma ha gasi holko ƴewata goɗɗum holko ƴewata neɗɗo goɗɗo
yontinoro ɗum ɗon e Allah ko ɗum woni al ihlas de maɗe ɗe waɗirɗe sabi Allah subhanahu wa taala yoɓma tawa waɗirani pour neɗɗo goɗɗo. Nden ɗum ɗo nelaɗo sallah sallam ɓurno hulande yimɓe ɓe rewde Allah pour yeengo, rewde Allah pour yimɓe waɗɓe walla pour yo yimɓe nanmo walla yo tinmo. ɗum ɗon koko bonnata golle hen sahaji kadi koko ustata baraji ɗi. ɗum waɗi yo neɗɗo o waɗe ɓernde muɗum nde o eto kala dewal Allah ngal waɗata ya taw ko Allah subhanahu wa taala tan o reeni hen, ko Allah tan woni ko waɗiri pour ngal ɗon gollal. ene jeeya e ko wallata ɗum ɗon noon mbaɗa gollal ngal to ngannduɗa aɗa woɗɗiti gite yimɓe ɗe. ɗum ɗon waɗa ha Allah subhanahu wa taala rokkuma mbaɗira dewal ngal sabi Allah. ko ɗum waɗi o wi an Zayd bin Sabit radiallahu anhu qal, yettama Zayd bin Sabit yo welede Allah wone makko o wi qala rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam, o wi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam de o wi salatul mar'i fi beytihi, julde neɗɗo o e suudu muɗum, afdalu ɓuri moƴƴude min salatihi e julde makko fi masjidi haya e jama am ɗo o wi illal maktube so wona farillaji ɗi. idan ko farillaji ɗi tan baraji mum woni hewde tawi so neɗɗo juuloyi jama. kono so tawi ko nafilaji ɗi wonde o juulade suudu makko ɓuri hewde baraji e nde o juulata ɗi to jama makko ɗo. ɗum ɗo hollirta ko jiyaɗo Allah o ene foti tinnade e suudu makko ɗo, o galle makko ɗo o hebbina ko juulanta toon Allah subhanahu wa taala. o wi joni an Sohibata radiallahu anhu, Sohibata Rumi yo welade Allah wone makko, o wi qala rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam, o wi nelaɗo sallah alih sallam o wi salatu rajuli tatawwa'an haysu yarahu nnas ta'dilu salatahu ala ayuni nas 25. o wi salatu rajuli julde nde gorko o juulata tatawwa tawa ko gatte, tawa ko nafila, hayso yarahu nas tawa omo juula to ngannduɗa to yimɓe ɓe jiyatamo ɗo. hayso la yarahu nas to julde to nde o juulata tawa ko julde nafila, o juula nde ɗon julde tawa hay goto yiyanimo e on ɗon nokku. o wi ɗum ɗon ta'dilu ene fota salatahu julde makko ala ayunu nas e to yimɓe ɓe jiyatamo ɗo 25 laabi 25. o wi so juulino laabi 25 tawa yimɓe ɓe ne jiyamo nde mo juulata jama to walla ko nandi hen, o juuli julde wootere to yimɓe jiyatamo, o wi nden julde wootere nde o juuli kanko tan hay goto yiyanimo, o wi ene fota e laabi 25 ɗi o juuli e yeeso yimɓe ɓe. ɗon fof eɗen gandi hollirta ko mawnugol ngol mawninta laɓɓinangol Allah subhanahu wa taala golleji ɗi neɗɗo ɗi waɗata ɗiɗo nafilaji. ɗum waɗi yo neɗɗo o tinno o heɓa nafilaji ɗi ngannduɗa ko ɗo galle makko e suudu makko o waɗata ɗi. o wi ha joni wa anhu radiallahu anhu, ha joni ƴettama e kanko Suhayb ar-Rumi yo welede Allah wone makko, qala o wi qala rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam, o wi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi'i fadlu salatul rajul, ɓural gorko julde gorko o fi beytihi e to galle makko to suudu makko, ɓural julde nde o juulata to ala salatihi e julde nde o juulata haysu yara annas e to yimɓe ɓe jiyatamo to, ka fadlil maktubati on wayno julde farilla no nde ɓuriri ala nafilati, no julde farilla ɓuriri julde nafila ni. nde neɗɗo juulata kañum tan e suudu muɗum walla to galle muɗum, nden ɗon julde ɗo e nde ɓuri julde nde o juuli e nder yimɓe to hono no farilla ɓuriri nafila ni. oɗo hadis ɗo ko hasan. imamu Albani wi wonde ko sahih. ɗum waɗi so hadis o ko hasan. ɗum waɗi nafilaji ɗi neɗɗo waɗata suudu mum ko ɗin ɗon ɓuri hewde baraji e so waɗi nafilaji ɗi to jama.
o wi ha joni an Damrata bin Habibin ƴettama e oɗo biyeteɗo Damrata bin Habib. O wi an rajulin min ashabi nabiyu sallllahu alayhi wa sallam. O ƴettama e gorko goto e sahabaɓe nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam. qala o wi on ɗon o wi nelaɗo sallah sallam wi tatawwu rajul fi baytihi. o wi gatte nafilaji ɗi neɗɗo waɗata to galle muɗum, nafila mo juulata to suudu muɗum, yazidu o wi ina ɓuuri ala tatawwuhi anda nnas, nafila noon mo waɗata yeeso yimɓe he. o wi ka fadli salati rajuli, no ɓuriri julde gorko fi jamaatin, no ɓuriri julde gorko e nder jama, c'est à dire no hono o e hadise ni tan, julde ngolo juulata kanko tan to galle makko walla suudu makko ene ɓuri kon tawa ko nafila, ene ɓuri ko juulata e yeeso yimɓe ɓe. hono so tawi o julde e yimɓe ɓe, so juldi kanko tan o ɓuri. eɗen gandi royaji en jiino hen wonde julde to jama ene ɓuri julde kañum tan darajaji nogas e jeeɗiɗi e ruwaye goto, ruwaye goɗɗo nogas e joyyi. idan ɗum ɗo holliri wonde ɓural gongal e rewde Allah subhanahu wa taala e suudu muɗum. e oɗo hadisa ɗo ko mawquf, ko darnaɗo e sahabe. eywa kalɗo hadis o ko ɗum ɗon ɓuri sellude oɗo hadis. eyyi ko ɗum waɗi musidɓe julɓe, ɗiɗo hadisaji ko ɗi tindinta eywa ko neɗɗo o omo foti wadde nafilaji makko ɗi to galle makko. o eto somo juula to galle makko, nden ɗon julde yo ɓuur moƴƴude e so tawi omo juulani e yeeso yimɓe. ko ɗum waɗi neɗɗo no suuɗiri golleji makko ɗi o waɗi hakkude makko e joom makko pop, ko noon golleji makko ɗi ɓurata ganduɗa yoɗirde moƴƴirde, ko noon kadi o ɓurata ɓadorade Allah subhanahu wa taala, ko noon kadi baraji makko ɗi ɓurata heewde. ɗum waɗi nelaɗo sallallah alih w sallam o wi wonde woten mbat cuuɗi meɗen ɗi gabriji, e ɗum noon juulen e nder cuuɗi meɗen he. ko ɗum waɗi hay ɗiɗon nafilaji baɗeteɗi ko adi julɗele ɗe, ko ɓuri ko so tawi ko ɓuri moƴƴude ko so neɗɗo juula nafilaji ɗi suudu muɗum nde fuɗɗo e yaade jama. darɗe 4 haade tisbar ɗe juula ɗum suudu ma, sa jeeyi juuli sa yi jama, sa juuli kadi a juuli tisbar a gayni kadi aɗa wawi artude ha to maɗa garta kadi juuldele juuleteɗe caggal tisbar ɗe. e ɗum ɗo foof hollirta wonde ko neɗɗo ene foti wadde nafilaji ɗi o waɗata galle makko ɗi, o anda kadi janngude alquran e suudu makko, juula e suudu muɗum. ɗum ɗon ene jeeya e ko addantamo barke nokku to hoɗi ɗo. kono suudu no ganduɗa, galle mo ganduɗa on juuletake, alquran janggetake ɗon, ɗin ɗon sifaji, ɗin ɗon cuuɗi ine weela seyɗane ene daña to jippi, ene daña jaatige ɗon. ɗum waɗi ene jeeya e ko neɗɗo rentorto seyɗane to muɗum, o tinno o juula jamma e suudu makko, o janga toon alquran. ɗum ɗon ene waɗa ha sababu seyɗane doga wasa jippade ɗon, woppa nden ɗon jippude. kono so tawi ko musique tan walla télé tan won heɗoto e suudu makko he, yo andu omo jikko jippinɗo seyɗane. eɗen gandi seyɗane noon kala to jippi ko bonnude tan woni haaju muɗum, kañum moƴƴinde ala hen. ɗum waɗi yo neɗɗo wakkilo en suuɗirta kadi dewe nafilaji ɗe korka makko e julde makko, ko heddi ko fof kadi nafilaji ɗi o waɗata, sadakaji ɗi e golleji makko moƴƴi ɗi o waɗata fof, yo eto ha tawa ko hakkude makko e joom makko tan. e o ƴeewata hen neɗɗo goɗɗo, saabu oɗo neɗɗo o wawa yobdemo, ko weltantoma ko ɓeydatama hay joyyi, ko noon kadi so weltanakima ustatama hay batte. an wat ko mbatta ko tan tawa ko saabi Allah tan mbaɗirta. Allah subhanahu wa taala woni jaɓowo golle ɗe, ko kanko kadi woni joɓowo. ɗum noon wadde ne jeeya e fuyre neɗɗo nde waɗata golle e pour yo neɗɗo jiyaɗo Allah hono makko, looɗo hono makko, basɗo hono makko, o ƴiwtindo on ɗon walla o waɗa haqqille makko e on e dewe ɗe ganduɗa ɗe o ɓadorto Allah subhanahu wa taala. ɗum noon eɗen ñaago Allah subhanahu wa taala yo Allah rokki en ko wiyete ko ihlas, woni laɓɓinandemo dewe ɗe eto konnguɗi meɗen e to gueɗe meɗen fof. hada wallahu taala alam. sallllahu ala seydina muhammad wa sallim.
سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.